rahmatullahi taala wabarakatuh dulla be hetta ganda fama kudir ndi non nen ndi sal ndi do saltirde mbiya non beden memani non Allah andi non min beda me wada essayé mi jeewa bela ko be kaali ko gonga wala la wonam saru pesa men do ko wi non ndi won kudir ni mbiya ndi wone geej kaydi addar ngañiri ngañaaw beden memani non son pari ko sabun lawjirabe judam da Allah waji be non nana ay be ngoni walu yobbe jammo be foko walo no joni ngati nana poda la no men tella ndido kudiru takkuno joni ay ndini yaltin dum joni geecodo woni do yimbe ndesan jaha tan kon dañta li geecon bal dum ndido kudir hatta be yide dañje hunde so jeeyi sakitaaji ko dum do jaggata jagem gonay fodde non ara takkay balli di filo e ben be mbala ton non ha weto be so be ngari non te buri ko hewde non kam ko wadi ni tan dañi problème ko be ganda hoore ma ngartan luydo e wuro ngotan taw ko ummi gure do ben non buri tampude hen taw ben buri tampude nay geejoni bali kurum ani ko bal kurum kudir ndi woni joni woni koy joof dum woni hodo geej ko voilà ndi no calminama on beltanama gedmo selma bab dem ko do le budu witer mburdu hande ko lan le 27 do e mbur calminama aljuma mojjere malani ben garmi do joni mo hoti jarab ayef